Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe, haray ko min Mouhammad Alpha, ari ka nokkure men ɗo, ka plateforme on ɗo, fii en waawu ɓeydindirgol e ɗi wagutuuji ɗi wonɗen ka suudu. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en moƴƴere ñallal ngal, o duumina moƴƴere nden e meɗen, o arsika en doole kadi jarnugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Musidɓe julɓe, kangal tongendirgol haray men hiwrike on, men hiwrike, men landike siɗon e jam, onon e ɓeynguureeji moɗon, yo Allah subhanahu wa ta'ala reenu en e nde nawnaare naɓande ka nde lorrata bani Adama. Hannde ko ɗum mi faalaa en yeetaade, sabu en ni ɗe mari darsu waɗeteeɗo 15h30, ko yowondiri e fii on ɗum pinal, ko wiyetee kon ɗum pinal. Haray neɗɗo on himo duwa yaadude e saayi mo o woni on e muɗum. Neɗɗo on duwaaka accude tan makko on feƴƴitoo mo. Himo duwa wuurudude e tan makko on. Mo duwa anndude ko honɗum fewndi e cenɗe ɗen fow. Woni ka politique, woni ka culture, woni nokkeeli ɗin fow. Kala ka yahuɗaa, hiɗa haani wonde ma on ɗum. Hiɗa duwa anndude ko fewndi ɗon kon. Kono mi faalaa en yeetaade hannde, musidɓe julɓe. Hiɗen mari inne ka communauté men, inne 50% ma 60% ma 70% e yimɓe ɓe inneten ɓen ko jannguɓe. E koteeji ɗin fow, woni ko ka diina, woni ka gannde aduna. Ɓe mari buy jannguɓe, kono ɓe suusataa daragol wowla. Ɓe suusataa, ɓe alaa beelol feññingol ko ɓe anndi kon. Ko ko mi woni non e yewtude ɗo, so on wattanii e yili. Inneteeɓe no janngi ɓen no wondi e muɗum, inneteeɓe janngaaɓe no wondi e muɗum. Sukaaɓe no wondi e muɗum, hawruɓe ɓen no wondi e muɗum, juɓɓe no wondi e muɗum, mawɓe no wondi e muɗum. No woodi ɗo bus, sa jonnii ɓe haala e hakkunde mbatu, ɓe suusataa wolde. Ɓe suusataa on wowlugol. Hiɓe mari complexe fii daragol yeeso yimɓe exprimo. Jooni non ko en ɗaɓɓitu, ko fii honɗum addata hara mi waawataa wowlude? Maa ɗum o, wonde kadi mi aray hilan faala yewtude yewtere, kono yewtere nden yewtee, maa mi yewta nde tawa nde ronka nanaade. No woodi woɓɓe, hay si ɓe ƴettii haala ka woowɗaa nanude, ɓe wowliray ka e noone goo, wa si ko nden ñande fuɗɗiɗaa ka nande. Ko honɗum addata ɗin ɗon piiji? Ko fii honɗum yimɓe ɗiɗo no waawi wowlude sujet gooto, yewtere wootere, thèse gooto, kono oɗa jamaa on faama haala kan weltora, oɗa jamaa on hara no soƴƴaade si mo waɗde conférence? Ko ɗum faalaɗen yewtude. Ko honɗum, ko honno gerdirta haa tawata ittangol kulol e maaɗa hara hiɗa waawi yewtude hakkunde mbatu, maa si a woni a prépari conférence mo haanuɗaa waɗude. Hara sa yehi a waɗi conférence on, conférence on nanoto. Sabu ɗe gannde ɗo ko gannde ɗe enen en heewaaɗe jannude ka lekkolji men, maa en heewaaɗe jannude ka duɗe men. Janngugol ko honno yewtirtee. Janngugol si ɗa waɗde conférence ko honno haanirɗaa wonirde. Ko honno haanirɗaa wondude e jentiiɓe ma ɓen. Ko ɗum waɗi bayanaaji ɗo bus. A yahay jentoɗaa ɗi, tawa e hino yewtere nden no kelɗi, kono yewtuɗo nde on o yewtiraali nde e noone no nde haaniraa yewtireede non. Jaka mi anndi on, yewtere nden, yewtere no kelɗa. Sabu anngal mbawdi, yewtuɗo nde on, yewtere nden ronka nanaade. Ko non woniri kadi yewtere no ara hara fow nanii nde. Fof no anndi fii mayre. Kono si ɗa waawi yewtere, yewtiraa nde e noone goo jamaa on, wa'ana jamaa on wa si ko nden ñande ɓe nani nden yewtere. Ko honɗum addata ɗin ɗon piiji, musiɓɓe julɓe? Sabu e si en wattanii e yili, hay muutiiɓe ɓen, muutiiɓe ɓen goy, ɗen mari ɗo muutiiɓe woni kaka diina, woni kaka gannde aduna, hara honno sa jonnii ɓe yewtere, ɓe waawataa nde yewtude. E hino yo ko gannduɗuɓe, kono ɓe waawataa yewtude hakkunde mbatu. Woɓɓe no woodi a hi'ay hiɓe diwna. Sa jonnii ɓe yewtere hakkunde mbatu, ɓe diwnay. E hoore le hara on, hiɓe yooɓori ganndal. Ko honɗum addata ɗin ɗon piiji? Musiɓɓe julɓe, ko ɗum mi faalaa en ɓannginande, sabu en ni ko darsu pinal. Sifa ɗe gande ɗo en heewa ɗe jannude, hiɗe haana noon jannede. Parce que ko jannguɗa o, ko jannguɗa kadi. Si tawi mbi woni, a wawata yaltinde ngal gandal ɗon. A wawata modernisude ma ko inete kon aliyat. A wawata daɗɗande yewtere nden fii no jama on fewtira yewtere ma nden, hara hiɗa mari Allah. Ini bayanaji bus, sa yi tun goɗɗo no waɗa kutuba juma, woɓɓe no ɗaano, wota felu ɗaaniɓe, felu wonɗo e waɗa kutuba on. Si bayana waɗi ɗo, woɓɓe no ka sera to no wowla, ma ɗum innen no sownodira, ma ɗum innen no ɗaano. Ta felu wonɓe e sownondirde ɓen, wota felu wonɓe e ɗaanade ɓen ka bayana, andu ella on ko e wonɗo e yewtude o woni. Ko non woniri kadi sa yehi waɗugol ɗo conférence. Conférence wo conférence woni ko politique, woni ko innen ko culturel, kala ko wiya conférence. Si yimɓe ɓe deƴƴita, mo kala no sownodiraɗa, mo kala no ɗumannaɗa, andu an conférencier jo on kadi hiɗa tawa e muɗum. Ko ɗum faala len ɓanginde ɗo. Ko honɗum waɗata tawa yewtere ma nde, nde nanoto, nde faamo, jama on fof fewta e mayre. Ko honɗum kadi ellaji waɗata tawata hara on yewtere nden no kelɗi, kono a wawata fewtinde yimɓe ɓen e maɗa, yewtere ma nde nde nanaki. Ko gandal hana ngal jangede. Gandal no wi'e fannul khitab. Honno conférencier jo waɗirta conférence mum on. Ɗeɗo noon gande wona gande diina. Kala gande wonaɗe e jangede ko be kadi wowlano no. Joni noon wano inne politicien ɓe ɓen ko ɗe gande ɓe maîtrise. Politicien jo o landete ɗo landal sikka on ɗum hewti ka o uno. Himo andi ko honno o faamay, inne wonde ma landal ngal, o jaabo ngal e noone tawata hara o ɓangini ko o faala yewtude kon, kono o wowlaali halfere nden. Ko ɗum kadi hi'eten woɓɓe goo no woodi hara ɓe jangi ha, kono ɓe wowlay tun honɗum Sonko memmino. Ko ɗin piiji ɓe maîtrisa woni ngal ɗo gandal wiyete ngal fannul khitab. Noone no yewtirte. Ɗo kadi ko woni mi faala ɓanginde musidɓe julɓe. Siɗa waɗude darsu, e siɗa waɗde kutuba, e siɗa waɗude bayana, hina noone gooto yewtirte. Enen noon fayde ko heewi kon, ko no mi yewtirta noon ka kutuba, ko noon mi yewtirta ka darsu, ko noon mi yewtirta kadi innen ka bayanaji. Haray ande kala mo heewi ɗon no jogii méthode gooto e ɗin ɗon piiji, ande on tigi janngal ngal gandal wiyete ngal ɗo fannu al khitab ma fannu al ilqa. Ko noon woniri kadi, neɗɗo on himo duwa andude ko homɓe woni yeeso makko ɗo ya yewtuɓe yewtere. Quartier ka tawata hara ɗum ko fonctionnaire tun hoɗi e muɗum. E quartier mo tawata hara ko njula tun hoɗi e muɗum. E quartier mo tawata on ɗum ko yimɓe ɓe anda fus hoɗi e muɗum. Na noone gooto yewtirta ɓen. Ko ɗum waɗi yewtereji goo no ronkananaade, hara ko yewtere nde yewtuɗa nden jogii ella. Yewtereji goo no ronkananaade, hara ko noone no yewtirɗa non jogii ella. Yewtereji goo no ronkananaade, hara ko sujet mo wonɗa développude on yaada e nokkure ka wonɗa e yewtude ɗon. Ɗum ɗon fof ko be vérifiya si ara yewtugol. Jooni noon ko honɗum addata yo yewtere nano? Ko honɗum waɗata conférence goɗɗo inne wondema nano? Woɓɓe yewta hara yewtere nden no wawa njuuri. Woɓɓe yewta hara yewtere maɓɓe nden no wawa ɗaɗi googo. Toɓɓere aranere nden. En inni ngal gandal ɗo, na gandal diina. Ko gandal gande ɗen fop. Sike siɗa jangi diina, ɗa wawi ngal hutorde. Siɗa jangi français, ɗa wawi ngal hutorde. Siɗa jangi gandal wo gandal, hiɗa wawi ngal hutorde. Ngal gandal ɗo. Par ce que ngal ngal ko siɗa mari haqqille, siɗa mari piihun ɗa faala hewtinde communauté o, ma siɗa faala hewtinde yimɓe ma ɓen ko honto rewata. Go'o, go'o. 55%. 55% fiyo haala ma nano. Fiyo yimɓe ɓe weltoro haala ma kan. 55% ko mouvement ma on hewtinta ɓe. Na ko wonɗa e wowlude kon. Abadan. Mouvement ma on. Mouvement on 55% na sujet on naninta ka. Na no wowlu wonɗa e wowlirde nan kon. Ko mouvement ma on, no jooɗorɗaa non, no wonɗaa e waɗiro mouvement juuɗe ma ɗen non. Si tawi kadi hiɗa dari, comme hiɗa waɗde conférence, noone no wonɗaa e yewtirde non. Si microji ɗi no takko ma, noone no wonɗaa e ndaarirde yimɓe ɓen no mouvementji ma ɗin. 55% ko mouvementji ma ɗin waɗata haa yewtere ma nden on faamo. Jon non, sa ari a darorike wa statut e yewtirgol ni, hay si aɗa yewtude yewtereeji kelɗuɗi, yimɓe ɓen, haqqille yimɓe ɓen. Parce que fii yo yimɓe ɓen, fii yo yewtere ma nden nanu, ko ɓe waawa wujjude haqqille yimɓe ɓen, attirugol haqqille yimɓe ɓen, jattugol attention yimɓe maɓɓe, yimɓe ɓen, ɓe fewta e ma. Donc, waɗugol gesteji ma ɗin, waɗugol mouvementji ma ɗin, inne ngon ko ɗin 55% ko ɗin waɗata haa haala ma kan nano. Haa haala ma kan nano. Woni ko conférence wonɗa e waɗde, woni ko kutuba wonɗa e waɗude, yo taw tun hara hiɗa faala, hiɗa nodditi yimɓe ɗa yewtude, mouvement juuɗe ma ɗen, e mouvement ɓandu ma ndun, e mouvement gite ma ɗen, no ndaarirta yimɓe ɓen, 55% ko ɗum ɗon wallitoto yo haala ma kan nano. Jooni non, sa ari a darike a na nokku ngootu, a ugginike ka ɗeri. Si ko tawi woni ko feeji wonɗa e janngude piinde misal. Hara ka fuɗɗiɗa ndaaro ɗeri ɗin, a alaa ɓantude hoore. A yewtay ɗon haa ronka, hatta jama on ɗaano, hatta jama on yewta, hatta jama on ɗumanno fof. Parce que haala ma kan, 55% a perdi on ɗum. E ko a perdi valeur makka on. A perdi élément 55% waawnoɗo renforcude yewtere ma nden fii yo nano. Jaka mi anndi, musiɓɓe julɓe, piiji ɗin na hasard. Alaa ko ɓuri sattude, ɓuri yo inne kaari ka banku woni e gollude, ma kaari ko ɗo woni e gollude. Tata si mbatu no jooɗi ɓe ni yo yewtu, o diwnay. Labaka. Ko foti, yani, neɗɗo on himo duwa kadi on ekkitagol wowlugol. Enen non wano africain ɓe ɓen hiɗen mari on problème. Tentini non enen Guinéen. Hiɗen mari on problème non. Parce que ko ne'irten payko, ko paykun wowlu ko wo ko tappugol hunduko ko enen no wowle. Ko ɗum waɗi enen en janɗay hara on ɗum. Ɗen mari complexe e meɗen fii wowlugol. Ko ɗum waɗi moko baaɓe buy e mawɓe bus, a jonnay ɓe ɗo yewtere hi'a kulol ngol e maɓɓe. Jooni non fii a ittugol kulol ɗon, ɗum ɗon ko bee honno. Rooda hoore ma, affronta ɗuma kulol ngol. No jeyaa non e ko ittata kulol ngol siɗa yewtude, mouvementji ɗi wonɗa e waɗde. Parce que mouvementji e gesteji ɗi wonɗa e waɗde ɗin, ɗi wallete hay siɗa huli goɗɗo faamata. Hay siɗa diwnude goɗɗo faamata, siɗa memminde juuɗe ma ɗen, ɓanndu ma ndun, koyɗe ma ɗen. Kono non kadi gesteji ɗin kadi koye taw hara no yaadi e yewtere nde wonɗa e yewtude nden. Na yo gesteji ɗin kadi yaw kadi an, hara ko gesteji ɗin ɓuri ɗuuɗude. Ɗin ɗon hannde kadi hara ko ɗin ɗon yimɓe ɓe ndaarta. Jaka mi anndi hara e ɗe gannde ɗo no hatonjini kadi janngeede fii wota e wonu komo. Parce que alaa kadi ko woni, alaa ko ɓuri sattude goɗɗo yo taw kañum hara on, hara suusta wowlude. Hannde non hiɗen mari buy janngayɓe haa ɓe jannga haa ɓe yalta dans les grandes universités, kono hara ɓe waata on, ɓe waata waɗa conférence, ɓe waata yewtude. Mo jannga fes, ino waawi ƴetto micro yewta yewtere naniinde ɓuri kanko jogiiɗo ɗi diplômeji. E ni 55% ko ɓanndu ma ndu, gesteji ɓanndu ma ndu faaminta. Inne 38% e nder yewtere ma nden, e nder conférence mo wonɗa e waɗde on, 38% on fof ko nu, ko sowto ma ngon. Sowto ma ngon. Tonalité yewtere ma nden, ko nden ɗon kadi on nu gerata haa yewtere ma nden nde nano, 38%. Piide misal, si mi ari ɗo min ni ɗo jooni, haray yewtere men nden ɗo hannde, ko nde woni e yiilaade fii muɗum. Mi yewtiri non haa conférence on lanni. Hatta goɗɗo ɗaano, hatta goɗɗo yewta, hatta ɗon. Parce que fiyonu, parce que ɗuma honɗum, tonalité yewtere an nden alaa changude. Si on ndaari ɓe lamɓe, ma on ndaari ɓe de inne woni ma politicien ɓe njanɗuɓe. Nde ɓe yewta, a yi'ay hito maɓɓe ngon changey, wonde ɓe towna hito ngon, wonde ɓe jolina, ɓe yaltina kadi kalfe ɗen, haray kalfe ɗen no laaɓi poy, kalfe ɗen no laaɓi poy, ɓe fewta kadi yimɓe ɓen, ɓe ndaara jama on. Jaka mi anndi on no. 55% en inni ko gesteji ɓanndu ma ɗum, 38% ko façon no wonɗa e wolirde non. Façon no wonɗa e wolirde non, tonalité no wonɗa e haalirde non. 38% kadi ko ɗum puusata yo haala nano. Ko 7%, jentoɗen de, 7% concerni sujet on, c'est que ko yawɗa winduɗa kon, feeji ɗi jogiɗa ɗin. Joni noon himɓe men ɓe buy konto woni e faljude, ko on 7% ɗon ɓe hutortoɓe. Ɓe yawonno, ɓe ɗaɓɓita ɗo inne livre, ma ɓe ɗaɓɓita ɗo deftere, ɓe eggina haalaji yeɗɗuɗi tun. Woɓɓe men ko siye eggingol ko ɗum ko haalaji Einstein, e haalaji inne Victor Hugo, e ɗuma ɓe mooɓa fof ɓe ɗuman. Kono si ɓe ari ɓe woodi tawa nanaki. Woɓɓe kadi mooɓoya mon ɗum konnguli ceernoɓe. Woɓɓe no woodi wallahi si ɓe waɗi muqaddima, muqaddima maɓɓe on. A sikkay, masha Allah, hande on nowru holtay ɗo. Hande nowru on ɗum, nowru holtay. Par ce que ɓe yawde ɓe hunjoyo on ɗum, muqaddima goɗɗo goo, goɗɗo goo ka waɗi muqaddima ɓe hunjo ɗum non. Si ɓe ari, ɓe janga on muqaddima ɗum. Si ɓe fuɗɗi kano yewtere ka pular, tawa on ɗum. Introduction mo ɓe fuɗɗori on e yewtere maɓɓe nden, sike ko iwgol e fello unoyo ka seere. Si ɓe fuɗɗike introduction mo maɓɓe on, machallah, enen, hande yewtere yeɗɗunde waɗay ɗo. Hara introduction on wona kamɓe jeymo, koye livre goo ɓe ittimo. Ma koye jungo ceernojo ɓe ittimo. Ɓe hunjo on ɗon, ɓe ara. Si ɓe yewti introduction on, inna machallah, hande nowru holtay. Kono si ɓe inni musidɓe julɓe, ɓe fuɗɗike wowlugol pular ngal, ma ɓe fuɗɗike wowlugol non ideji maɓɓe ɗin. A sikkay wonnoɗo e hoore fello, si yewtike, unoyike ka seere. Ko honɗum addata ɗin ɗon piiji? Par ce que yimɓe ɓen ko base e muɗum, ko ɓe yehi ɓe windoyi kon. Nano ɗum ɗon ko 7% ko winduɗa kon servata. 38% ko sowto ngon. 55% ko geste ji ɗi wonɗa e waɗude ɗin. Ko 7% woni honɗum fii ko wi'eten kon bindi ɗi windoyɗa ɗin. Ko ɗum waɗi goɗɗo ɗettay ɗo haala, wowla ka, wowla ka, wowla ka, wowla ka, haa ronka. Jama on hara haaɓi, piide misal. Mi addanay on ɗo misal. Hiɗen andi ko mbo arata yeeto en ɗo fii haqqeeji debbo e dewgal, ma haqqeeji gorko e dewgal. Fop nanino ɗum haa ronki. Gorko no haani waɗande ɗum ɗo ɓeyngu mum, moodi makko kadi no haani waɗde ɗum ɗo. Kono no woodi ceernoɓe goo, si ɓe ɗetti on sujet, ɓe développé mo, wa ay wasi ko nden ñande kadi fuɗɗiɗa mo nande. Wa ay wasi ko nden ñande kadi on fuɗɗiɗa mo nande. Ko ɗum addata aɗin ɗon piiji, par ce que na bindi ɗin heddi. Ko façon de parler on, ko honno wonɗa e wolirde, geste ji ɗi wonɗa e waɗude ɗin, ko ɗin ɗon honno attirata yimɓe jentiɓe. Joni noon haray buy e meɗen ko ɗum woni en e fallude. Ko bindi ɗin hunjotoɗen, sikken sa hunjike bindi ɗin ari, hande kadi haray a hetti yimɓe ɓen. Non, bindi ɗin ko 7% ɗi waɗata rôle. 38% on fof ko sowto ma ngo, 55% on fof ko honno, ko mouvement ji ɗi wonɗa e waɗude ɗin. Jaka mi andi, musidɓe julɓe, ko en eto kadi on non. Hara ir ko faamuɗa o, hay si ko hombo de jooɗi. Hara ko hombo de jooɗi. Koye taw kadi hara hiɗa wawi wolde. Ɗum ɗon non hiɗen mari nden nawnare. Buy e meɗen sa inni ɗo yo haalu. Hara on non arondiniɓe fello. Si yimɓe no moɓi ani koye ɓe haalu, hara on non arondiniɓe fello. Ɗum ɗum fof ko addata ko jogagol complexe e ka nder ɓernde mum. Goɗɗo noon sino jogii nden nawnare ɗon, on tigi etaki no nawnare nden iwira, hara yo ɓi nawnare molanade. Par ce que hay sa faami hunde, hay sa jangi hunde, a faami nde, a taway a wawata nde jonnude jama on ɓe nafisora. Haray kadi ka landi takol hiɗen duwa sendindirde, si mi jannay woni, c'est que ko leçon woni e jonno ka l'école, none no mi jonnirta leçon on non, no serti e silan wadde conférence. Conférence no waɗirte non ko feere, jannugol no waɗirte non ko feere. Na gotum, na no mi jannirta non ka classe, mi waɗirta conférence. Conférence hino no mari on no méthode mum on. Jannugol kadi no mari méthode ji mum ni. Khutba kadi, khutba juma, ma khutba iidi, on kadi no mari on no méthode mum on. Na mi jillindir. Na yo mi ar, hara ko no mi jannirta non, ko no mi waɗirta khutba, ko non kadi mi waɗirta conférence. Non. Ina non. Ɗum ɗo ko piiji a tawayɗi hiɗen haana ekkitaade, ekkiten kadi ɓiɓɓe men ɓen wowlugol. Ɓiɓɓe men ɓen kadi on hiɗen duwaaɓe ekkitagol wowlugol. Par ce que wowlugol ngol kadi no hitti tentini non e o aduna mo fewndiɗen ɗo hannde. O aduna mo fewndiɗen ɗo hannde, goɗɗo so wowlata, O sottinta. Hannde Allah on ka fewndi ɗo sa, parce que communication on ɗetti ɓuri feccere piiji ɗin. Hiɗa jannga ɗo ɓura goɗɗo. Yahon ɗo ka golle ɗaɓɓete. Ta himo waawi wowlude mo ɓure, ko ɗon accete. Hiɗa waawi kadi hiide ɗo goɗɗo hara ɗa ɓuri mo ganndal. Hiɗa ɓuri mo ganndal few, diplôme ji ɗi jogiɗaa ɗin, kanko mo jogaaki ɗi. Kono kanko himo maîtrise on, piide misal. Mo maîtrise haala. Himo waawi haala. So yehi o mooɓondiroyi, ko kanko hi'ete. Hinaa e hoore le hara ɗa ɓuri mo ganndal. Ko ɗum addata ɗin ɗon piiji, haray ko sifa ko ko wonɗen e ɗumannaade ɗon. Ko yen ekkito, siɗa waɗde conférence, ko honno waɗirta. Siɗa jonnude leçon, ko honno waɗirta. Siɗa yewtudude e goɗɗo, ko honno gerdirta. E inni ka raɓɓinɗingol, 55% ko geste ji ma ɗin waɗata haa e conférence ma on faamo, 38% ko noone no wonɗa e wolirde, tonalité mo wonɗa e haalirde non, mooji ɗi wonɗa e haalude ɗin, e noone no ɗi woni e yaltirde non, battinta e yimɓe ɓen. 7% ko ɗum ɗon concerni recherche mo yawɗa waɗoyɗa on. Jaka mi anndi haray on ɗum, falgere nden ko on to woni e waɗude, jama on yaha e woni winda thèse ji labaaɗi, kono hara ɓe waata ɗi wowlude, ɓe waata ɗi innen wondema waɗugol geste ji ko yaadata e bindi ɗi ɓe windi ɗin. Haray ko ɗum ɗo mi eɓɓuno hannde fii yen waawu nafitorde, fii yen waawu nafitorde ɗi wagutuuji men, ekkitoɗen haalugol, ekkitoɗen kadi ko honno haalirte, e ko honno haalirte, e ko e saa'i hombo haalete, e kadi ekkitoɗen kadi waɗugol geste ji, teddinii non wonɓe e janngude ɓen. Haray ko min Mouhammad Alpha arno ɗo fii en waawu senndudaade e ɗi wagutuuji ɗo. Haray en hiidi kadi e 22h30 fii en janngu deftere men nden, Adda'u wa Dawa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.